c'est Lola ça. C'est des gens des Zergoulés qui avaient regardé. C'est le bâtard. C'est le bâtard Laxola. C'est le bâtard Laxola. Tu as vu les gens là. C'est les Zergoulés qui avaient regardé. C'est les Zergoulés qui avaient regardé. Merci. Attaquez. Vous n'avez pas tué les. Tuez les gens là. Les voleurs vont se rappeler de Togo. Ils vont sortir par là. Ils vont sortir devant. Hey. Assalamu alaikum. Haray mi yurike on fokla landi staydo jam Allah taw haray do jam minni bi leydi men communauté internationale e doit en fabade communauté internationale doit en fabade parce que li leydi men di buttata di yarata yeso en tant que di dakkali no jodi hore mede mamadi dumbu yawo be do no yede ko intérêt mabbe personnel be jodori do puisque non on holaki hidon soutende mo do kadi hore fenande ndare kono kon fejjude lola ndare kono kon fejjude kakswa ndare kono kon fejjude leydi men undo foko signde undo foko pijje holbe ne dini donc acce soutenugol mamadi acce jokkugol mamadi be yaltine do mbuko be jonna ha haaji mabbe on gasa nyande haaji mabbe on gasa hay golle on golata yimbe buyno di prison ji yimbe buyno soka kasa communauté internationale ne doit en wallitade si be wallitake en hare ko kambe ande si dum no fe'i en yi cour suprême de kambe décision ji mabbe foko ko décision ji CNRD cour d'appel ba donc en ala cuudi ñaawi en suudu ñaawi ter hay e woto lagine kala ko yar an ngadi tay si be nangima si tay ala sabu kalamu ton be accirtama hay si be accirta be signinde kaydi ya wawata andude ittiri modum tawata hay sa yaltino asusta woldo no yaltirado si dum non fetti ande on yi mabori be nangimo be ittimo jon hay juude bala samura minda wobe nabi mo destination inconnue wobe ni ko kasa wobe ni ala kulli hal me nganda kon to be nabi mo puisque non yi avocat de makon yalti wadi vidéo wadi sorti be yi mabori en explique ni nangira donc to mi wolu non ko de nyande minni avant o manifestation ou bien après manifestation be décidi on yi kadi be visa ni be on jodi do on soutindi kuddi do no yaade hore jama la gine hidi suude e hore beldi labi sey imma ke dari den datiti den o saado do burde do si buri do e heboy da dole hande kadi parce que si o légitimement kon hande kadi geroyta ko jama wolo ta settan di be landi de si be habe on légitime ko jama on haaloyta be jabuta ko haybe haajataake mudum haybe haajataake mudum donc mi de tori on fok modon kala ko wonti yon immo baten di dictature rondo ya o dictature rondo ya de kala di mede mamadi o prometti en 5 septembre be respectal article 45 55 65 hay e goto be respectal si be addi do be ni do adani do constitution mascarade di be woni wadde do be inna do ko nouvelle constitution waten associé di do hay e fus waten jabu waten sidadi hejen ka ciudi mede waten yaw voten no waten yaw voten wi waten voto hay e fus hejen ka ciudi mede en votino en vota no be do be décidi amara yeti kay be inni ko itata ko lam ko mayde ne mori konde yaltini be wakkilo dès le premier tour ko mamadi kanyu kanko e amara be yalti be woni dum mori konde yalti inni les élections liées ou non mamadi il est au pouvoir donc il faut ko watan gol hila anda way be do sama kala itali be do ko fop yen imo comme un seul homme c'est immike en anda way parce que nebi ko dono den gayndu de be do hanno joni na halogol pijigo